Assalamu alaikum, téléspectateurs Télé Mbedda. On est en direct sur notre nouvelle émission Wuur Rap. Wuur Rap ko émission meɗen keso, mo Momzo King waɗanta men. E gandanɗa, émission Wuur Rap, donc ko ene yiilo kala to artiste woni pour découvertude, ganduɗa hoore ma kala ko wiyete talent. Donc eɗen gandi Mauritanie ɗo ene waɗi des artistes uji nan ɗo ene jogui talent. Donc manque ɗum koko wayni. Donc c'est pour cela min mbaɗi ɗum ɗo pour yaade yiiloyade artiste uji. Hande eɗen ɗo, donc ene wayne mi, son jiitanma on keftin, mi wiyatama on ko ɓe walla ko ɓe, mais son jiitanma on keftin inchallah. Gumbo Jeeyi koko memi. Afrique sukar mum suwa taw gas, mbaɗa suwa taw heɓde jaɓe track, mbaɗa suwa taw heɓinde stade. Numéro suwa heɓde raf card. Wadde ma gaɗa ɗo a foftaki. No oppu gaña ɓernde mum fas, mo ren africaine mo aro e crise cardiaque. Joni mi sokko bonnude capital. Heɗere mi faɗa e original. Foɓe cukkone coupure général, sayde bes ko liggade. Mbinomi on ni rek, eɗen ɗo e wondude African Soldier. Donc ne wayno wiyetake ko ɓeɗo e ɓeɗo hande monde o fof ne heftiniɓe. Donc min gari ɗo minen Télé Mbedda, e pour andude ko heewi e ko fate e gueɗe mabɓe. Donc avant eɗen puɗɗo, mi rokka ɓe calmina bandiraɓe. O biru. Yo, salamu alaikum, salamu alaikum Mauritanie. C'est African Soldier, Biruka. Bon, min calmini yeɓoɓe Télé Mbedda fof. Tous les internautes on calminama. Big up. Yes, o, donc salmin bandiraɓe. Yo, salam alaikum, salam alaikum, salam alaikum Mauritanie, Zo African Soldier. Ça fait plaisir d'être là et on salue Télé Mbedda. Donc, voilà, on vous salue tous. Ye, caggal ɗum, donc, ne wayno en keftini ko African Soldier. Donc, African Soldier de Boggey, e ne wayno yimɓe fof ne keftiniɓe. Ene gandi koɓe mbaɗata ko kadi, donc, koɓe rappeur uji. Donc, African Soldier mboɗo namdo, African Soldier ko holnde fuɗɗi? Oh, yeah. Bon, African Soldier ko, bon, avant tout ko artiste uji Boggey, ko Boggey ɓe puɗɗi, ko toon ɓe gummi, toon ɓe jeeya, toon ɓe jibina, ɗon ɓe mawni. African Soldier nane rap, gila les années 2009, amin hen. Bon, nden nak ko fijirde tan wonno, comme tout le monde, tu vois. Ko juste ko plaisir wonno, amin jiya yimɓe ne mbaɗa, minen aussi min jogui envie wadde. Yeehi ha goto instant, vers les 2013, ko ɗon, je crois, affaire o fuɗɗi wonde sérieux. Ɗon min puɗɗi, ɗon golle ɗe puɗɗi, tu vois. Ɗon mbawmi résumé ɗum quoi. Donc, African Soldier, African Soldier fuɗɗori tan ko African Soldier wadde, taade wonno ko fijirde. Est-ce que gila nden ko inde nde tan représentant ɗon, walla ko holɗum? 2013, si, ko African Soldier tan wonno. Par ce que inde nde min itti ɗum koye grand amen goto, par ce que African Soldier yalti koye Big Baba, yimɓe ɓuuri andir ɗum ko Hammed Lemine. Oui, kanko woni, kanko formi African Soldier. Hande African Soldier so ari ha yetti to yetti ɗo, ko kanko, ko Allah e makko. Kanko waɗi inde nde, nden komin sukaɓe min gonno. Non o yiiri amen, ko oɗon concept o yiɗi min jogo, c'est pour cela ko inniri amen African Soldier. E yeehi ha nder, gueɗe ɗe goni sérieux, min jiiɗi wonde des soldiers, des vrais soldiers avec le temps, tu vois. C'est pour cela que min jaggi hen ha joni. Ouais, ça quoi. Yeah, donc yimɓe patay Zo, donc pour wadde men plus d'explication e ko haali ko. Donc African Soldier o wi ummi wadde ko sen paami koye juuɗe Big Baba. E juuɗe Big Baba, donc ko firti ko junior uji maɓɓe gonno ɗon ou bien ko holɗum? Bon, au fait, à oɗon instant, Big Baba en et tous les grands rats, oɗon instant, ils faisaient de la musique et minen, on peut dire que komin, ko junior aji maɓɓe min gonno. En plus, c'était nos idoles, à vrai dire. Parce que koye maɓɓe min gonduno, on suivait ce qu'ils faisaient et tout ça. Et à un moment, bon, min certatano, au fait. Ko minen tan gondanno. Et certes, yeehi ha ɓooyi ko mbaɗat ko, ma taw ça nous a influencé et minen kadi on a voulu faire pareil parce que sa yiɗi neɗɗo tan, a considéré mo comme idole ma, à un moment donné, so waɗi hunde, a yiɗat wadde pareil. Et je crois que c'est ce qui nous a poussé à faire du rap. Ouais. Ok, donc, so mi faami ko ɗum ɓeydi ko yiidemo kanko e ñambude gueɗe makko, ɗum tagi mon pusde mon e rap o. E donc, mbiɗon wonno ko fijirde, à 2013, donc puɗɗon e nadde mbundu mbundu joobo. Donc, depuis 2013 e faade joni, hol waylo waylo jiiɗon e changement gandanɗa hoore ma e faade moɗon, e ko hol projet ji nganndanɗaa hoore ma jaltinɗon faade jooni? Yeah. Bon, au départ, c'était pas facile parce que début o mom toujours musat seeɗa. Mais bon, sa yiɗi hunde tan, a jaggi hen ha tiiɗi, comme ça aɗa yiya hen, aɗa yiya hen, so ɓooyi tan ma wood ko firti hay sin ko seeɗa. Au départ ko Bogge min gonno, e bon, premier son amen ko toon min jaltini ɗum. Et à l'époque, bon, ko son goto min jiiɗi rap, ça fait des années et tout ça. Donc voilà, min goni e continde, amin jima par seeɗa seeɗa, on nous invitait, concert aji amin gara, bon, amin journée. C'était pas facile, en fait. Parce que nden hay problème enregistrement ko caɗele, tu vois. Mais sa yeehi ha instant goto a watti dépensande hoore ma tes propres trucs, tu vas dire alhamdulillah. Je peux dire que hande, bon, min cuwa to wadde haydara. Min cuwa to. Mais certes, min jettima kadi e level goto parce que déjà on a notre premier mixtape. Min jaltini ɗum la fois passée, qui s'appelle Samira. Voilà, min jaltini ɗum ko Bogge e waɗi taba ko kañum ha joni circulat. Et on a sorti e vidéo goto aussi. Mbeɗa, no, comment dire, Ma Paradise. Après min jaltini son goto debbo, mbeɗa yiɗma mi ala, kono muñanam seeɗa. Tu vois, donc ça veut dire que affaire o nana yaha par étape, étape, étape. Te to min jiiɗi yettade ɗo, to min visat ɗo, et j'espère que mamin jetta ɗon parce que déjà objectif uji nane koyɗe, donc on n'a qu'à suivre la route et puis voilà quoi, c'est ça. Donc so mi faami, donc ne mbiɗa ni pour mi arta hen, oɗon jogui premier mixtape, mbiɗa wiyete ko Samira. Samira. Donc Biro, holko explique ta min mixtape o, pourquoi Samira? Samira ko holɗum? Yo, bon, Samira, comme no min kewi wiide ni quoi, ko juste ko min sukaɓe, amin gone lawol, tu vois. J'espère que neɗɗo saɗa wone hunde, aɗa foti jogade gëm gëm, aɗa foti jogade, c'est-à-dire confiance ko mbatta ko maya. Tu vois, e Samira ko mo o ko français, juste ko français goto mo yimɓe kewani nande utilise. Nous, on a joué avec le mot, tu vois, Samira, c'est-à-dire c'est comme Saïra. E minen min goni koye motivde koye amen, e wiide koye amen komin mbaɗat ko amin hen, te koko à un moment momin jii hen, momin keɓa hen komin poti heɓde hen ko, c'est-à-dire que les choses vont avancer quoi. Ko ɗum noon waɗi Samira o. Ok, mixtape o kanko, mixtape o ne foti titre uji o waɗi? Ok, mixtape o waɗi ko huit titres. Ouais. Aɗa wawi haalde titre uji? Ok, titre uji ne waɗi Muñanam Seeɗa, woni mo wiyatma min mbaɗi vidéo makko. Ne waɗi titre goto ko Nouakchott. Ne waɗi goɗɗo ko Basal, ne waɗi Ɗanniɗo, ne waɗi Cuɓaɗam, ne waɗi Africa, ne waɗi Neɗɗo e Aduna. Yeah. Donc e nder mixtape o ko onon tan juwi ɗum walla won featuring uji ɓe mbadduɗon woɓɓe e woɓɓe? Yeah, e mixtape o mbeɗa sikki min jogui hen ko featuring avec Abda MC. Ouais, je crois bien. Son amen Basal o, on l'a fait avec Abda MC. Et après, son uji keddiɗi, je crois que min persat plutôt avec Authentique, que je salue de passage. Abda MC, je le salue aussi. Donc on a que deux featuring sur e mixtape o. Ko heddi ko minen tan quoi. Yeah. Mixtape o ko onon tan propre moyen mon produire ɗum walla won label gonɗon walla yako? Yeah. Bon, ko moyen ngaji amen tan. On fait juste avec nos moyens de bord et puis voilà, gila nde no mbimami ni tan, gila oɗon instant ha joni ko koye moyen ngaji amen tan min jarata. Donc voilà quoi. Actuellement min gonani e label, min gonani hay nokku. Bon, c'est ko juste ko moyen ngaji amen min guittata, après amin mbaɗa ɗum quoi, c'est ça. Donc ko ne wayno ne ɓe mbi, donc yimɓe dutto pour ƴeewoyde clip maɓɓe mo mbi African Soldier My Paradise, mo clip mo gandanɗa hoore ma réalisé ɗum ko VFC. E ne wayno aduna o fof hande yeeɓi ɗum. Donc rokku min clip o min jii. Dene kala haala ma, hay so yonani mi yiyani hono ma. Haalanam to jiɗɗa yahde mi nawma. Aɗa yiɗi mi kono mino mbeɗa hooli ma. Jalana mi weltomo sanku mane compte. Ko an a wi yiɗde nde yalti woni gonga. Moftu gilla mo ma o mi mofti ha tiiɗi. Waɗam ko jiɗɗa so yiɗi mi fowe kaaɗi. An woni giɗelam jiɗanɗo kam jam. Nde jimami fo aɗa itta me sagam. Hakkille ma yoni sabu fami gilam. Hoto porte kam ko kanko woni giɗam. An woni ma paradise a yoni kam. Hay so mi woɗɗi mi na weltini kam. Sa lawi ma mi yiye ɗum e gite ma. Jalanam sabu min ko mi be ma. Ko ano, ko ano, a woni giɗelam, ko ano. Donc ene wayno en jii clip o, en jii clip o, machallah, ne wayno aduna o fof yeeɓi ɗum. Hannde, lancement e nder YouTube o, ne wayno yimɓe fof pour mbaɗi feere pour yaade yiyoyde clip o. Hannde nganndanɗaa hoore ma, clip o ne yaare 48 000 vues e 977. Donc ne wayno ko liggey woni ɗon. Mboɗo wiya ɓe courage. E fansuji kadi yo ɓe naat e compte uji ɗi, ɓe mbaɗa abonné. Donc ɓe ƴeewa vidéo ji, ɓe ngoppa commentaire uji maɓɓe. Donc geɗe mankuɗe heen ɗe walla geɗe poɗɗe ɓeydeede heen ɗe. Donc wona ɗum ɗon. E African Soldier, hannde rap o, on hannde Rap Rim, hol vision jiiruɗon ɗum hannde? Yeah. Bon, Rap Rim, ça va, on dit que les choses avancent, hein, parce que sukaaɓe nan liggo, mawɓe ko ponno waɗde ko mbaɗi ɗum, te affaire o yari ha yettima ɗo henne. Te, tu vois, ko juste nan avance pour amen quoi, tu vois, même si ne waɗi des petits trucs ɗi ngannduɗaa poɗɗi ƴeewteede. Mais j'espère que ko affaire uji cewɗi so ƴeewtaama tan, geɗe ɗe ene anniya ma yaa quoi. Oui, parce que sukaaɓe ene njogii gëm-gëm, sukaaɓe nan naata heen, tu vois, sukaaɓe ene njiɗi ɗum. Donc voilà, ko juste won ballal tokooso mo Rap Rim sohli. J'espère que so Rap Rim heɓi ɗum noon tan, hannde geɗe ɗe ma ɓur ɗo henne quoi. Ouais. Ko yimɓe ɓe ko nanami ene kaala, déjà wiide African Soldier, e ɓe ɓurani wawde limtede e rappeur uji Nouakchott. Pourquoi ɓe base maɓɓe ko Fouta? Yeah. Bon, nous d'abord, min ngummi ko, mi wino mam noon nane, min ngummi ko toon. Donc ko toon min ngummi, ko toon min liggi. E liggey o, je peux dire que ummima toon, o ari ha ga en. Donc voilà, minen min, comment dire, on ne va pas forcer pour min, c'est-à-dire pour min mbaɗa hunde goto ganduɗa hoore ma taw ko affaire goto keñiɗo ha min tato min jan. Mi yiyani pourquoi amin keño, mais je peux t'assurer une chose. Ɗo en e wuro ngo, mamin jeey ɗo en, mamin jaltu ɗo en, et puis on fera tout pour s'en sortir. Bon, wiyoɓe noon ɓe nak, bon, je ne sais pas, ɓe kaalat rek, certes que leur vision e no ɓe jiiri gueɗe ɗe ni. E minen kadi ko min kaalata juste ko no min mbaawi waɗirde e no min jogori waɗiroyde ni. Tu vois, donc c'est ça. Ko une chose mbawmi wiide, mamin jeey ɗo en, mamin jeey ɗo, mamin jaltu ɗo en, et puis on fera de notre mieux, inchallah. Yeah, donc ne wayno ko on keñaki quoi. Gonɗon koye yarude seesa ha jetton to ko jiɗɗon ko. E ko wona ɗum caggal mixtape o, est-ce que won avancement mo jiiɗon caggal mixtape o, golle mon ne ɓeydi hoyde walla? Bah oui, parce que au départ, c'était pas facile. E instant mo mixtape o yalti nde, nde mixtape o ɓenni nde, tu vois que les choses nan ara par seeɗa seeɗa. C'est comme no mbimam ni, affaire o ko il faut ganda déjà ko aduna ko seesa. Wona doole, tu vois. Parce que a wawi, min mbawano yettade tan, en fait, min gadiro mixtape ni, tu vois, parce que on instant, bon, on pouvait, min ngalano ɗiɗon moyen ngaji, min ngalano oɗon mentalité, min ngalano ngoɗon miijo, tu vois. Après yeehi ha instant goto, min jogui miijo ngo, affaire o yalti. E ko ɓuuri welde kam hen ko holɗum yimɓeɓe ɓe kiifi affaire o. Ɓe kiifi ɗum, du coup, donc affaire o, je peux dire que nan udditan amen won hen porte uji. Nan uddit won hen porte uji, et surtout les vidéos, hein. Nan uddit won hen porte uji. Donc voilà, après mixtape o, les choses ɓeydima hoyi, nan hoye seeɗa quoi. Ouais. Wadde firti ko caggal mixtape o won gueɗe kewɗe kewi quoi. Donc firti liggey ndeno e joni o change seeɗa. Donc wonko teddirno mon e no hoya. Est-ce que caggal mixtape o on juidi tournée ji gandanɗa hoore ma kewɗi, e taw on jalti Mauritanie walla ko ɗo tan? Ouais, machallah, nous, min keɓi chance goto, même avant mixtape o, on faisait des tournées. Ene mixtape o ari nde aussi, on a fait pas mal de villes, pas mal de villages, min jeehi, j'espère que hande Mauritanie, ville uji ɓurɗi mawnude, ɓurɗi wuurde Rap Rim, African Soldier joui ɗon. Avant mixtape et après mixtape. J'espère que ɗum noon ko yettere Allah. Mais comme no mbiɗa joni joni ni, African Soldier, nous, c'est ça notre fierté, quoi. Minen fierté amen ko holɗum? Avant yimɓe ngowno yiide ko rappeur uji ne ngummo, au fait, capital, ene jalta, ene ngara ene tawa amen. E minen hannde min mbatti wonde toon, to tawata amen to, amin ngara ɗo en. Tu vois ça? Eyyi, amin tawaɓe ɗo en. Donc minen ko ɗum ɗon woni fierté amen, ko ɗum ɗon min parnorto, quoi. Min keeɓi chance goto ganduɗa, c'était pas évident, weeɓani. Donc c'est pour cela min mbiya alhamdulillah. E comme no mbiɗa ni, mixtape Samira, oui, j'espère que Mauritanie fof heeɗima ɗum. Minen amin gandi ɗum. Ne jeeya e affaire uji amen, komin meeɗi wadde fof, ko ɓuuri consommé de hen, mixtape o ne jeeya hen. Donc alhamdulillah, ko yettere Allah, vraiment ko weltare tan, quoi. Projet o, nous, on peut dire que heɗama, quoi. Hande ne wawi hokkude amen doole, ɓeydude golle. Ouais. E mixtape o, hol son ɓurɗa préférde hen, gandanɗa hoore ma, sa heeɗima ɗum aɗa santa noon? Ah, yeah, mixtape o moom, min moom, j'espère que fof. Ouais. Keɗɗa fof mbiyata ɓuuri goɗɗo welde. Ouais, ouais. Donc kañum ko Dijar, rap Dijar, eɗen mbi ko hunde goto rek, sa engagé ma, a waɗi ɗum ko gonga e ma rek a yiyat. Mais en fait, mbiɗon ko propre moyen mon mbaɗɗon, mais ko holon label walla Dijar, hol to prise a, holto nanna? Bon, minen min nani peut-être e studio ji différent, parce que déjà min meeɗi enregistré Brade Kas, min meeɗi, min enregistré VFC. Donc non, mixtape o enregistré ko to Brade Kas. Brade Kas, ouais. Fof. À part son minen e Authentique, min enregistré ɗum ko VFC, mais affaire o kadi, bon, fof nawta ko Brade Kas, quoi. Mais à vrai dire, ko toon affaire o ligga, ko toon fof waɗa, quoi. Hol programme bituji? Programme bituji ko Big Dimo programme bituji. E no wona kañ fof. Bit amen minen e Authentique, min persat, je crois ko Garnet. Garnet Beat. Ko oɗon ɗum nini ɗum, quoi. C'est ça. Ye, donc ne wayno en paami African Soldier, donc caggal mixtape maɓɓe, e mixtape o ɓe liggima hen, donc ne wayno hande kadi en naate e année kesso, ko wayno 2020. Donc eɗen mbiya yimɓe bonne année, yo Allah waɗan en hitande moƴƴere. Donc paɗen ko hitande, manda en naate hitande moƴƴere. E donc holko programme ɗon kadi? Bon, hitande nde moom mbeɗa sikki ɓooyani ko naati. E je dis à tout le monde bonne et heureuse année avant tout. E amin hen, amin liggo, amin job, parce que jonde moom mbeɗa sikki ala hen, quoi. Parce que déjà, sa wi aɗa yiɗi firtude, aɗa yiɗi nafde, aɗa yiɗi wonde hunde, donc il faut liggoɗa, il faut liggoɗa no feewi. Donc minen ko hen min goni, min meeɗa foftade. Malgré distance entre min e bureau, ne joni o instant ni ne ina muusi seeɗa, tu vois, mais amin mbadda hen no feewi, amin mbadda hen, e j'espère que inchallah 2020 o y aura beaucoup de surprises, inchallah. Ye, mboɗo yiɗi memana kam e distance mo mbiɗa o, ko muusi ɗon ko, quoi. Yeah, parce que je veux dire que sa wowi neɗɗo, tu vois, ko onon mbaddanno hunde fof, vos trucs, et puis on kewani sertude hay instant goto, tu vois. Onon mbaddanno affaire uji fof. E yeehi ha instant goto, kanko yeehi Nouakchott, an a heddima Boggue, walla bon, a ɓenni Nouadhibou, kanko heddima Nouakchott, tu vois. On jiidirta, au fait, 9 mois, 3 mois, hay sinno ko mois goto ne muusi seeɗa, tu vois, mais ko hen min mbaddat, amin mbadda hen, amin communiquer, amin, on fait tout notre possible pour liggey o yaha. Mais min muusde mo mbiyatmo, tu vois, ko neɗɗo goto mo gowdirɗa instant goto, o yaha, jaaha, goɗɗodiron, mais ala ko mbawɗon hen, au fait, parce que ko temps o wi, ko temps o yamiri yon mba noon, quoi, au fait. Min ko ndiɗon, oɗon muuseki kalat, en fait. C'est ça. Firti joni on gondani, ko an gonda ko Fouta, kanko woni ko Nouakchott. Ouais, exactement. Min ko Fouta ngon, parce que ko toon janngatmi o instant ni. Kanko kadi ko, bon, ko ɗo woni, quoi, c'est ici qu'il travaille. Donc voilà, quoi, ɗum waɗi, voilà, min jiidirat tan ko joni ko ma programme uji, walla on a des trucs à faire, et puis voilà, quoi. Min jiidira, à part ça, bon, ko toon ɓurmi hettirde, kanko ne omon ga o instant ni. Mais ha joni ko point fort pour amin, parce que déjà il est là, bon, il participe à concert aji fof, tu vois, et ko fierté pour min, quoi. Et puis voilà, je peux dire ça. Ouais. Ye Biru, donc ne wayno firti ko caggal rap o, won liggey gooto jogiɗa, donc a janngat ou bien a liggoto? Ah yeah, oui, bon, comme janngannoɗo à un moment, après jaŋde nde fayi gayani, mais jooni mi liggoto. Je suis à la banque, ɗon ngonmi quoi. Juste ha jooni ko koye mission o tan wona. Tu sais, avant wiyatno sa wi rappeur tan wiyete ko ɓe ko bandiɗi tellinoɓe tuubaji ɓe, mais alhamdulillah hande génération oɗo, rappeur uji nana mbaɗa rap. En plus eɓe liggo, eɓe janga, comme no wima ni, kanko mon janga woni koye continue ses études, min aussi mbeɗen liggo, je suis à la banque. Donc voilà quoi, c'est ça. Min koye oɗo lawol gonmi. E mbeɗa yaadina fof, ha jangde nde e no rap o, liggey o fof quoi, alhamdulillah e terama. Ye, comme si no mbiɗa, donc yimɓe so njii rappeur mbiyata ko jorno tuuba o nano la, goto fof yiɗa ɓiyum wiye noon. Est ce que musani mon hakkude mon e jinnaɓe ɓe pour wadde rap o? Yeah. Non, à un moment wasta wa début o musino, mais hande ɗo to gonɗen ɗo ɓe paami, j'espère que ɓe paami rappeur wona tan tellinoɓe tuubaji ɓe, parce que aɓen jeeya amen, amin mbaɗa rap, et en plus amin janga, amin liggo. Donc voilà, kamɓe ɗum ɗon ko fierté maɓɓe. Musanno e maɓɓe tan so tawi ɓe jiyanno amen tan komin mbaɗa rap, et puis voilà, amin ɗano, amin pinna, amin jima. Ɗon ma musanno, mais joni j'espère que alhamdulillah quoi, yettere Allah, aɓen eɓe paama. Mbatti famde. Donc ɓe gandi wonko wona dow mum ko liggey. Ye, caggal ɗum ɗon, donc yidde kokka kam tan, hay sino ko a cappella goto, ganduɗa hoore ma mo cantirɗa. Ok, ok. Cappella, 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 est-ce que ñangata? Yeah. Wiɓe mi tukkuta ko yeeso hay goto, yettinimi ɗo ko talayam ɓolo. Wiɓe respect mi heɓat ɗum fort. Succès noddi kam mi notot, sa weltaki mi yima fok. Mbeɗa yara sese oppo ɓe doga. Jida vision mi ɗo ala fok. To gummi to woɗɗuɓe mbi yomi jokku. Lawolam fuutanke wonani daro, haalaniɓe gila ɓooyi komi garo. Bonno fusa wuro mi yiyani kaɗo. Wuro ɓuura wiɓe mi sohlani kado. So tawi ko talan ɓolo komi galo. So jilli goɗɗum komi neutre, mbeɗa fija but no Messi e ballon. Non, non, mi hokkataɓe chance, wiyam Biru ka, Biru komi cowboy, so natti rap komi bandi. Cerveau namdo guel ma, est-ce komi yigo? Namdo gay nam, est-ce komi real? Aɗa yiɗi rap kono ala niveau. Biggie Tupac, Biru ka, Enzo, wi nomo paho fadetaki réunion, wi tuma fuck, ne wona même niveau. Je, on gona même niveau. Donc, ko jobo serni ɗum quoi. Yeah, mais ha joni on jaaba kam, est-ce que 2020 o, est-ce que won projet gonande dow mum? Ko Inchallah, 2020 o, so yimɓe fof gandira paaɗa, ɓe mbiyat ka yettotako. Mais inchallah, Mauritanie, African Soldier ne promet moɗon beaucoup de surprise e 2020 o, inchallah. Hunde fof ne wawi wonde, ne wawi wonde projet, ne wawi wonde dal, en mbawi fadde ɗum e côté ji fof, e banggue ji fof. Mais quand même, moɓe nan African Soldier, moɓe jii African Soldier liggima e 2020 o. Inchallah, natti woɗɗude joni, inchallah. Yo, donc ne wayno yimɓe ne mbawi fadde. Donc yoɓe pad African Soldier, surprise uji bonɗi poɗɗi arde. Donc Biru ko ɓeyda hen. Yeah, au fait, ko wi ko ko noon tan. Ko wi ko ko noon tan. Yimɓe, il faut ɓe pada, ɓe concentre o, parce que no mbimami ni, min dartaki. Min dartaki, te ko dartinani amen gila départ, tu vois, instant mo ɓurno ñangude nde, ɓurno muusde nde, dartinta amen joni. Amin e lawol ngol, te so tawi Allah jaaɓi, inchallah, ittani ko satti, to min jiiɗi yettade ɗo, min jettoto ɗon so Allah jaaɓi. C'est tout ce que j'ai à dire. Bon, j'espère que oɗon jogui son goto mo cakkiɗon projet, mo cakkiɗon yaltinde ɗeɗo balɗe. Oh yeah. Happy Birthday si ko son rek momin lancé e YouTube o. En fait, koye fin d'année o min lancé ɗum. Min jinno hokkude ɗum les mélomanes là, tu vois, leur cadeau de Noël. Way ko ɗum noon wonno amen weddade oɗon actuellement ni. Ouais. Ye, donc son o ne wayno ko kalton hen ko remerciude sehil moɗon ou bien ko J'espère que min ne keɗirimi son o ni, way kam kene debbo jimoton ni. Affaire ko ɗum nandimi, mi annda. Comment ça? Pourquoi mbiɗa debbo? Parce que nen jiiranmi oɗo ko kato ma ne kaldirta ni, donc e son, saɗa wawi fiyande kam jimana kam hen, walla zone kam, kañum jiwata kam hen seeɗa. Yeah, en fait, je vais répondre d'abord. Parce que affaire o wona debbo, wona gorko, wona cukalel, wona mawɗo. Pour amin, toute personne gandanɗa hoore ma, omo fête anniversaire makko, jour mo jibina so ari, son o ko kanko jeeyi ɗum. Parce que déjà sa heeɗima hen, a nanta, bon, koye debbo haaldata walla koye gorko haaldata. Mais je ne sais pas pourquoi aɗa wi noon, ma taw ko konngi ɗi no mbayi. Mais je sais une chose, affaire o ko, c'est pour tout le monde. C'est pour toute personne ganduɗa hoore ma omo welto e jour mo jibina ganduɗa hoore ma. Et c'est pour cela min mbi ko happy birthday, hande ko an o jeeyi so bisle yaay. Enjoy today, happy birthday, hande ko an o jeeyi so bisle yaay. Wow, happy birthday, hande ko an o jeeyi so bisle yaay. Enjoy today, happy birthday, hande ko an o jeeyi so bisle yaay. Bon, j'espère que c'est un peu clair. Et même les, comment dire, les couplets, même couplet ɗi, sa heeɗima ɗum tan, aɗa andi, voilà. Ça fait plaisir d'être là, de partager ce bon moment avec toi. Une année de plus dans ta vie, allons le fêter dans l'appart. A weltima min ɓuri, est-ce que heɓimama? Est-ce que surprise o welimama? Pour les gâteaux, on les fait, je les fais avec le soutien de tes amis. Voilà, en ce moment, tu fêtes ton anniv. Que ce nouvel anniversaire t'apporte du bonheur. Me remercie pas, je l'ai fait avec honneur. Que cette journée soit un début d'une année de chance. Je suis une personne responsable, donc je ne veux pas que tu changes. Retour pour fofde ngurdam ma yo wat sens. T'es cool et simple et tu ressembles à un ange. Wuur haa juuti, yejjit souffrance gonnoɗe passé ma. En cas de souci, n'oublie pas que je serai là pour toi. J'ai beaucoup parlé, allons souffler les bougies ensemble. Ça sera une journée mémorable. Voilà, c'est ça. Yeah, donc c'est nice, c'est nice, ne keɗorimi ɗum ni. E sa yi mi wi noon tan, waɗi kam mbiyde noon, aɗa andi ɗemɗe goɗɗe ɗe, ene waɗi kala ko kalɗa aɗa serda gorko e debbo. En fait, mais Pulaar ala ɗum ɗon. Mais so ne woni tan jeune tan, aɗa andi sen keewi sen kalde téléphone tan, aɗa wonno ɗannirta haala ma tan, on firti ko, donc yimɓe ene paama e nder hen mo kaldata. Wona sa faami to jiɗmi yettade. Yeah, yeah, yeah. Yeah, ko ɗum ɗon tagno. A mama, musique ko ɗum ɗon. Musique ko jewre tan, ko haala, no kaldeten ɗo ni, ko juste ko haala tan sinkaka. Haala ka koko welna pour wela heɗade. J'espère que musique way noon. E African Soldier nak, Allah hokki ɗumen goɗɗo affaire. Minen, à chaque fois, so min mbaɗa musique, min jiiɗi ko waɗde musique ngannduɗaa, hay mo nanta ɗum o, so heɗima tan, ta affaire o ne waawi naatde mo. Donc, c'est ça, mélodie o et tout, et tout, et ɗum min ɓuri yiɗde utiliser. Donc, peut-être ko ɗum noon waɗatma no ɗum oɗon côté. E worɓe ne jiiɗi ko weli, e rewɓe aussi pareil. Donc, mataw kono weldi ni tan, ko ɗum noon waɗma miijaade ko debbo. Mais j'espère que comme no wima ni, ko neɗɗo fof gonɗo e fedde anif muɗum, ñalawma ma ne arti. Donc, aɗa waawi weltaade e so. En fait, ko wona ɗum, mi heɗima son goto ñande hen. Donc, ene wayi taw koye concert ni. Donc, ko dow jimami, mais j'espère que son o mi nani hen voix Baaba Maal, mi anda. En fait, ne gasa wonde. Yeah, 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 ok. On son ko Ego Trip. Son o wiyete ko Yiilo Jam. Yiilo Jam. En fait, titre son ko Bone Suwa Heɓ Jam. Bone? Bone Suwa Heɓ Jam. Bone Suwa Heɓ Jam. Eyyi. Ok. Bone Suwa Heɓ Jam, c'est-à-dire que ha joni koye lawol ngol min gone haalde. Tu sais, ko min mbaɗata ko, pour amen ko min rondiɓe ko teddi. Te ha joni min cuwa to rotade ɗum to. Ko min jiiɗi hen ko, min cuwa heɓde ɗum hen to. Ɗum woni Bone Suwa Heɓ Jam. Bone ɗe woni gueɗe ɗe min goni ɗe. Noon yimɓe poti, min jiiɗi paamira ɗum. C'est-à-dire min goni koye hare. Te hare nde suwa to gasde. Donc jam o suwa arde. Ko min jiiɗi heɓde hen ko, min cuwa heɓde ɗum hen to. C'est pour cela que ha joni haydara gasani. Ɗum woni Bone Suwa Heɓ Jam. Ye, Bone Suwa Heɓ Jam. Firti ko Baaba Maal o nak, Baaba Maal o ko son sample Baaba Maal, min ƴetti son makko Jam Leeli. Jam ko leeli, oɗon. Ko on min ƴetti, après min sample ɗum e afro beat. Ouais, beat o waɗi ɗum ko Bassine Beat, on le salue au passage. E kanko wanno premier passage o, e après ko One Seven complète ko heddi heen ko. Ouais. Ewa, e ɗum ɗon, e caggal nde mbaɗɗon ɗum ɗon, est-ce que, du genre on miijaaki heen pour droit d'auteur walla kon ƴettuɓe audience ou bien? Droit d'auteur, wa, ɗon nak ko haal mawɗo. Droit d'auteur Baaba Maal moom, j'espère que min keɓaani yiide mo pour min ƴetta ɗum. Juste affaire o, min senti ɗum, et voilà, min mbaɗi ɗum quoi. Et puis vraiment, on a voulu le faire. On a voulu le faire, mais tu sais, grand ji yettaade ɓe wona noon, c'était pas, weeɓata. Donc, c'est ça. Mais quand même, ne jeyaa heen. Haa jooni kadi yawtaani. Kala nde min njii mo, mo min naamndo mo, Baaba, minen de min ƴetti son ma. Et j'espère que ça va pas poser problème, inchallah. On son jooni partage ama ou bien? Si, omo e YouTube. Naata YouTube. Ouais. Donc, ko wona ɗum, en mbaawi wiide jooni, pour yiɗde yettanaade meɗen e son, manda vidéo African Soldier, muñanam seeɗa pour kokkon min vidéo, après seeɗa ngarten. Machallah, African Soldier. Ko yonti fo weeɓat, sa jaɓi tan muñanam seeɗa. Sa muñi mi woni njiyen avenir père. Oto heɗo wiyoɓe debbo, saha mum ko seeɗa. Mbiɗa wonkima ko mino hay so dañal ko seeɗa. Courage am ne heddi, sabu Allah nana jeeya. Inchallah ma fewoy, tinno muñanam seeɗa. Mbeɗe yiɗi ma, mi ala kon muñanam seeɗa. Sa jaɓi mi yaha mi liggo, tinno fat seeɗa. Ɓe mbi sa ala haalis, est-ce que dewgal ne waawi yaade? Ɓe ngannda haalis e dewgal jooni ko nawlira. Tinno muñanam seeɗa, jamma juuta tambo e tan jiya weete. Manan alkhayri jiya baabiraaɓe ndenta. Yidde ma ko yiddam, so yonti tan ma weeɓa. O putan ɓe kaala goonga waɗa teete. Mbeɗa yiɗ ma ko goonga, mais doole ngona keewɗe taw. Aɗa yiɗi mi soko ɓe mbi mi wona desow. Ka debbo galle ma ɗaane son. Mi holli mama yiddam, mi yi mama tan ko an. O wino kam so wona mayde be wona kene firto. Mbeɗa yiɗi ngona yumum sukaaɓam, tinno muñanam so wona an wonata goɗɗo. Mbeɗa yiɗi ma, mi ala kon muñanam seeɗa. Sa jaɓi mi yaha mi liggo, tinno fat seeɗa. Ɓe mbi sa ala haalis, est-ce que dewgal ne waawi yaade? Ɓe ngannda haalis e dewgal jooni ko nawlira. May sa poti la woowe sama marichou. Bul xaar Eva ci kër gi, yaay sama awa buur. Naa la sàmm ni Baay Faal ak kuuram. Naa dégg ci di la bégal ni géwél ak buuram. Di nga dégg jigéen bu moom jëkkëram, moom de jaral na ma raam ngir ma am mbëggeelam. Mino ko ano, inchallah sa fadi ko mi garo. Don mi koy lawol, aduna ina musi fami daro. Min guram ko ano, so mi dañani mi wasi fo. Mbeɗa yiɗi ma, mi ala kon muñanam seeɗa. Sa jaɓi mi yaha mi liggo, tinno fat seeɗa. Ɓe mbi sa ala haalis, est-ce que dewgal ne waawi yaade? Ɓe ngannda haalis e dewgal jooni ko nawlira. Mbeɗa yiɗi ma, mi ala kon muñanam seeɗa. Sa jaɓi mi yaha mi liggo, tinno fat seeɗa. Ɓe mbi sa ala haalis, est-ce que dewgal ne waawi yaade? Ɓe ngannda haalis e dewgal jooni ko nawlira. Ok, donc sen ngarti, on jii vidéo African Soldier Muñanam Seeɗa. Donc, Muñanam Seeɗa ko jaar jaar gooto nganndanɗaa hoore ma mo keɓɗon walla ko holɗum? Oh, yeah. Muñanam Seeɗa, ɗo aɗa waawi wiide ko debbo, parce que ɗo koye debbo min ngoni e haaldude. Wona même pas jaar jaar mo min ngoni. So tawino, bon, so tawi artiste fof o yimat tan koko wuuri ko, mo yim, mais à un moment ma wood ko haalani. Et en plus ma wood ko manque. J'espère que jimowo hannde saɗa yima, jimata ko ko nguurɗa ko e ko woɗɓe nguuri ko. E Muñanam Seeɗa, min ƴeewi tan ko yimɓe nguurat ko. Voilà, min kaali heen quoi. Hannde won jooɗiiɓe eɓe njiɗi waɗde huunde, mais ɓe paraani taw. Donc eɓe njiɗi muñaneede seeɗa haa ko ɓe njiɗi ko ɓe keɓa ɗum, ɓe puɗɗo waɗde, en fait, pour ngonen, bref, koye debbo min kaaldata. Hannde aɗa jogoo une femme, aɗa yiɗi resde mo, mais a alaa doole ɗe, doole ɗe keewaani taw. Donc aɗa yiɗi o muñan ma haa doole ɗe ngooda pour mbaawa ɗum ɗin dem. Et j'espère que ɗum ɗon hannde ne wuura, won wuurɓe ɗum. Donc c'est ça quoi. Wonaa même pas minen walla, so minen ko min sukaaɓe taw. So jooni njiɗmi wiyde, est-ce que African Soldier kañum koko pari walla koko muñana seeɗa? Bon, je crois Kabirou haali ɗum jooni quoi. Ko min sukaaɓe taw. Donc haa jooni minen moom min cuwaa muñaneede seeɗa taw ga. Donc voilà, amin heen, mais bon, muñanam seeɗa, muñanam seeɗa ko pour yimɓe fof, en fait. Kala mo nganndanɗaa hoore ma ne woni e situation gooto pénible, juste parce que omo yiɗi jogdaade e debbo, eɓe njiɗi wondude, eɓe njiɗi resondirde, bon. Mais moyen ngaji ngoodaani, donc ko pour makko, tu vois, debbo o yo patiente, et puis o woppa le gars là liggo haa heɓa les moyens pour ɓe nguur normal. C'est ça. Yo, wadde ne wayno on paami. Donc onon rewɓe ko onon kaaldete, mbaɗe feere muñon seeɗa, mbaɗon, mbason heppude, njaaron sees. Donc ngoppon waajuɓe mbaɗa ko mbaɗata ko. Walla min mbaɗa ko min mbaɗata ko minen, mbason heppude quoi. Min cuwa parde taw. E donc wona ɗum, donc ne wayno émission meɗen fuɗɗiima jenngude. Donc eɗen pour ngudden ɗum. En fait, hol konngol ma cakkiringol pour ko kokkata conseil ta rap rimano? Ah, yeah. Bon, avant tout, merci beaucoup. A jaaraama ka moƴƴo, Télé Mbedda, on mbeltanaama no feewi, vraiment. Ça fait plaisir. J'espère que Rap Rim ne sohli geɗe baaɗe ni ene ɗe, tu vois, gooto fof waawa expliquer. Hannde waawa haaɗde tan e son uji quoi. Les artistes nan liggo, aɓen mbinda, aɓen mbaɗa heen leur moyen pour weltinde population o. Donc population o ne foti anndude aussi ko ɓe keɗoto ko, liggey o no waɗira e to ummi. Donc c'est pour cela on vous félicite et bonne continuation aussi. Tu vois, jokkon golle, wasa haadde ɗo en. Minen moom ko weltaare. Rap Rim moom, nice, yimɓe yo jokku golle, yimɓe yo liggo. Puis voilà, gooto fof e koye muɗum yo liggo, nice. Yimɓe essaye nawde geɗe ɗe yeeso hannde, wasa haadde tan e Mauritanie, surtout ça. Tu sais, comme no mbirmami, African Soldier, certes, innde nde ne waɗi to ummi, mais yaha haa gooto instant jeeye amen, mi wiimama noon naane. Hannde min njiɗi ko représentude non seulement Mauritanie woni priorité o, mais hannde min njiɗi Afrique fof nana Rap Rim ne woodi, ne existe. Yaha gooto instant ko ɗum ɗon woni e koye amen. C'est pour cela que nde wiima naane heñaare nde sohlaani, amin njogii oɗon gëm-gëm, heñaare nde woodata. Parce que komin cohli ko ne heewi. Innde nde jeyte amen, comme no mbimami ni, African Soldier o, hannde min njiɗi ko Afrique fof annda ne jogii soldaaji muɗum, te ko Mauritanie ngoni. Ɗum noon hannde min ɓuri sohlude minen. Mauritanie c'est bien, ne weli, ko wuro ma ɗo jeyɗa, mais hannde eɗen njiɗi affaire o ummo ɗo en. Grand ji ngaddi affaire o haa stade gooto, e enen boyji poɗɗen ko arde ɓenninen ɗum oɗon stade. Arooɓe les ɓe ngara nawa ɗum yeeso. J'espère que ko ɗum ɗon woni mission o quoi. Ouais. Donc amin mbiya tout le monde yo ɓe liggo, gooto fof yo liggo, haala e tokosi mbasa woodde, yimɓe avance et puis nice quoi. Ça fait plaisir, on calminaama onon ɓe fof. Big up. Ye, donc eɗen totta Zo, donc holko mbasiytoɗa e fansuji wonɓe ne pada ɓe? Yeah, bon, avant tout, min njetti mon no feewi, tu vois. Min mbiya mon vraiment merci. Min remercie aussi yeeɓooɓe Télé Mbedda, tu vois. Juste pour wiide juste, il faut être patient. Kañum aduna ko njiɗa heen fof ko muñal e fadde. Mais mbeɗa anndi min ngoppata ɓe caam. Donc yo ɓe continue suivde, yo ɓe continue fadde. Parce que African Soldier woniri ɗo juste que pour leur faire plaisir. Donc voilà. Il faut juste ɓe pada et surtout ɓe teey, ɓe mbasa haɓeede, tu vois. Ɓe mbasa haɓeede, ɓe mbasa waddeede, ɓe mbasa waddude hay gooto, tu vois. Parce que déjà musique ko affaire goto gandanɗa hoore ma goto fof e ko yiɗi, goto fof e ko sentir, goto fof e ko emo yiɗi heɗade, tu vois. Donc kamɓe yoɓe keɗo moɓe jiiɗi heɗade ɓe, et puis Voilà, ɓe goppa heddiɓe, kañumen keɗo ɓe jiiɗi heɗade ɓe. C'est pas la peine de se battre, c'est pas la peine waddude neɗɗo juste parce que o wi artiste makko fewani walla o haali artiste makko fewani, tu vois. Essentiel, an ko jiɗɗa ko aɗa yiɗi ɗum, jaggo hen ha tiiɗi, et puis voilà, on vous salue tous et on vous aime, en fait, c'est ça. Merci. Donc ne wayno minute aji meɗen puɗɗima naywude, donc eɗen guddira ɗo émission o. Donc ko pour wiide Rap Team fof, donc kamɓe fof ɓe ziyarama, gila e mawɓe ɓe ha e tanaji cachet ji fof, kamɓe fof ɓe ziyarama. Donc yoɓe gandu équipe Télé Mbedda haaɓi paɗe muɗum, waɗi émission Wuur Rap, pour gandanɗa hoore ma, ko pour artiste uji fof, ko pour musique Mauritanie fof, emin poti yettade. Donc e nder hen yo yimɓe ɓe mbattu hakkillaji, ɓe mbasa yejjidde nadde e compte YouTube Télé Mbedda, ɓe mbaɗa abonné e page YouTube, e page Facebook kadi, même chose. Donc pour ko kala événement ji mbaɗi ni so kewi ɓe mbawa tinde. Pour rokkude numéro kadi, mbatton hen hakkillaji. Donc somin noddama ko wayni walla e activité ji, won activité ji emin poti arde. Donc jomum so yiɗi noddude min ene wawi wadde 49 10 08 07 walla waɗa 49 73 60 77. Donc yo jaam jogo min, jogo on prochaine fois. Happy birthday, hande ko an o jeyse bisle yaay.